Afrique fof ne wawi gasde ɗon nde wonnoon wimo katante Afrique o faabimo Fuutankoɓe capantere tati juma no ɓe ndiidi ɗe kala ɗo ɓe ndiidi almami Abdoul woppi ɗon mana mi juule on juma goto nena seno palel ɓe gardini Abdoul Karim goto ene wiye Koɓɓillo ɓe gardini ko Tarik goɗɗo ene woni mana didornoɗo Kanel ɓe gardini ɗum Ceerno Siwol goɗɗo ene woni ɗo wiyete Wuddur on juma natti mana didorno e nder maayo ngo goɗɗo o mana woni ɗo wiyete Hamadou Gounaɗo capantere tati juma ɗi fof ɓe ndiidi kanko almami noon ummono ɗo wiyete Guuriki hakkude Guuriki e juuɗe Guuriki almami nan ɗon leeli on woni almami Serigne Diaw Mouhamadou Coumba Bouba hawjinde Birame on ko Tarik Birane Ali ɗo mbimami Samba Boubé Birane Boubé Diafar ɓen tan ko jamareɓe ɓen keddi ñande wonde jeere bungowi nene mabɓe woni kuuɗe Coumba Takko Malick Racine Bouba hamme Diollo guila nden noon ka joom gueɗal sa woni katante leñol ko gonga sibo en kaldi laabi kewɗi e nder golle ma taw en jiidirani radio mo mbaɗɗon créé yo ɓiɓɓe Fuutankoɓe naftoro mon foof yiya hen gueɗal mum ngo mi jooɗima ɗon mana yewtere mana ɗo wiyete Nice e to wiyete Kane tawno jeeyi sababuji foof ko a yulti Fuutankoɓe wona hande a yolti Afrinaɓe wona hande naddema e ladde nde fiiledema nde ɗon inde ko ha yimɓeɓe mbawa famde tan kono ga 1776 ko heewi kewino ɗon hamin mbiya noon ndeɗo gawlu mbiɗa no waade almami Abdoul kanko almami Abdoul ko Birane Ali Racine Ali Samba Ali Demba Ali Paté Ali Fatoum Ali Yero Ali Amadou Ali Ousmane Ali Abdoul Ali Birane Ali ñippi jama e Mbolo Birane Racine Ali ñippi jama e Dimat Abdoul Ali ñippi jama e Koɓɓillo Amadou Ali ñippi jama e Kolsel woni Seedo Abbas Paté Ali ñippi jama e Ciwel woni Dondu Ousmane Ali ñippi jama e Ndega Samba e Demba ɓen woni Agnam gallem Agnam ɗum woni tadi ko oɗo on kalda Samba e Demba Paté Ali noon jibini Samba Paté Dawɗo Samba Modi Samba e Souleymane Samba e Farimata Samba woni yuman ceerno makam Atoumane Faye Melga Souleymane Samba wiya ceerno Souleymane woni ceerno Ciwel keddi Dondu ko galle makko komo andi ko kalmi ɗo ko nde wonno mo humpiti Fouta Birane Ali woni ko mana galle omo jeeya hen Abdoul Ali omo jeeya hen Samba Ali omo jeeya hen Demba Ali omo jeeya hen Paté Ali omo jeeya hen Fatoum Ali omo jeeya hen Yero Ali omo jeeya hen Seedo Abbas noon ko heewi kewino ɗon wonno assemblée nationale Fouta nde Fouta jooɗi waɗama visa d' entrée visa sortie ko Fouta fuɗɗi saɗa naata Fouta natira mana ɗo wiyete Dagana saɗa yalta Fouta jaltira ɗo wiyete Dembankani so tawi a jaggama on sa ala autorisation ya naat Fouta soɓe jaggima ɓe nawma ko Seedo Abbas ɓe nawma ɓe ñawma galle ceerno Kolsel ɗon woni assemblée nationale Foutankoɓe jagorɗe ɗo noon mana cara e nder Fouta saɗa waɗa hay almami so tawi a windi koyɗe ma ɗe fof ha gasi jaggata ɗum neldata ɗum ko Seedo Abbas assemblée o jooɗo ƴeew so tawi aɗa muti so tawi aɗa muti piileɗa almami almami noon fiilete ko numɗuɗo almami noon fiilete ko gandu almami noon fiilete taw ko bawande hoore mum ɗum woni almami fof haala ma waɗi fayida gura ko heewi ndimami de mi weltima siɓen kaldi en jiiɗa mi waɗi mana émission e radio on saaha kanko